ngoleli wa mayanga bismillahi ko baba marama ni deoni aynade gidam de on subibe rewindade ko jolate bowal ganni rendo pinale nesu yewtere mon bowal ganni ari hande haalde ko faati e ko mbiten les réseaux sociaux ɗum hande ko honi hakkillaji sukaɓe e mawɓe ɗum hande ko laati kutorɗe naftoje fawade e kuutoragol ɗum hande ko hay goto wawa ruuɗade e nder aduna o saabu mum wektinde jokkodiral e ittude kumpo hakkude yimɓe ɗum ko mbiten les réseaux sociaux woni laylayte ɗe ko ɗum garɗen ƴewde hande holno ɗum woori jogogol mum e gonka mum eno hutororte e nder aduna o ko gonga ni nde ɗo yewtere wotere yonata ma en ete hen hande ƴewde gonka mum e nder aduna o to banggue kutorɗe laylayte ɗe caggal mum ma en gar ƴewde e gonka mum e nder Afrik ko adi nde eɗen gara e ƴewde leydi men Senegaal holno ɗum hutororte hen ha e hunde leyɗele Afrik ɗe jotodirɗen ko wayno leydi Mauritanie leydi Mali ha e leyɗele goɗɗe mbaɗe hono noon ɓurel be suganoɓe kaɗolon tamuɗum talade gando kasa nangingo waadi eɗen gandi kumpital e nder ƴellitgol mum fawi koye yontaji ɗi kala ɗo hakkillaji aade tolni Allah ina yettina ɗon walla ina tellina ɗon laabi kumpitirɗe ɗi aade no hutoro ngam ittude kumpo hakkude mum e banɗo ɗin ɗon laabi tuma hen ɗo woɗɗi to yetta ɗo kadi waɗi taɓal manggal ma mbiya ni aduna o woni koye dogde so tawi ko réseaux sociaux ji humpite kam holliri wonde hande Winndere nde eɗen jaara o e ko ina abbo e milliarduji 6 innama aade wonɓe e nder aduna o taw ko yimɓe ɗin ɗon milliarduji 6 wonɓe e nder aduna o hollirama wonde e hitande 2022 darorɗe mum hakki milliarduji 4,6 million pawɗe kutoro ete kadi ko dariɓe hutortoɓe no hannirta ni hutortoɓe tigirigui ɗum ko mbiten les réseaux sociaux te so ƴewama wonde e nder ɓetoji e wittoji baɗɗi ƴellitgol ngol dawal ngal ina yaawi sabu ummade 2017 faade 2022 hakki milliarduji ɗiɗi ɓeydima hen e hitande 2018 gonnoɗen koye milliarduji 3 pawɗi million innama aade hutortoɓe réseaux sociaux e hitande 2019 gonɗen milliarduji 3,4 million hutortoɓe réseaux sociaux e hitande 2020 en goni milliarduji 3,7 million innama aade hutortoɓe réseaux sociaux e hitande 2021 Winndere nde ina yaare milliarduji 4,99 million innama aade hutortoɓe réseaux sociaux e hitande 2022 Winndere nde ne yaare milliarduji 4,6 million hutortoɓe réseaux sociaux e nder milliarduji 6 ngakkude seeɗa gonɗi e nder aduna o ɓen ɗon hutortoɓe réseaux sociaux ko ɓuri ko en hewde kutorto ɗum koye téléphone ngaji mobile te sen ƴeewi e nder aduna o e nder milliarduji 6 ngakkude seeɗa hen milliarduji 5,31 million innama aade so ina kutoro réseaux sociaux ji ɗi woni WhatsApp woni Facebook woni Twitter walla laabi caktirɗe goɗɗi ndewata koye téléphone ngaji wona e ordinateur uji ndewata milliarduji 4 piccal 95 million innama aade ina kutoro internet hande nder aduna o ɗum so ƴeewama sa ƴetti ɓesgo aduna o foof ko 6,2 piccal 5 wonande kay ko finata ko e nder aduna o hakki milliarduji 6 no mbiruɗen ni to banggue réseaux sociaux ko milliarduji 4,6 million innama aade kutorto ɗum
to bange saha fannuno ɗum hutorte ni ko ɓuri ko hen hewde kutortako ɗum e gadi ɓurɗe jojjude te so ƴeewama wonde e ɓeto waɗago ngo hollirama wonde ñalawma fof woni 24 heures aade fof ɓen hutortoɓe réseaux sociaux ina kutoro ɗum hakki waktuji 7 ngakkude hojomaji 2 7 heures mankuɗo 2 minutes ko ɗum woni ko hutortoɓe réseaux sociaux o kippoto e caktirɗe ɗe kippoto e téléphone ngaji ha e ordinateur uji kala ñalaw ɗo kayde ɓurani mi juulide min tini ko faggude ɓuri kayde so tawi koto banggue Afrique ko ina abbo e 17 kala temedere ina kutoro internet ɗum so ƴeewama wonde nder Afrique woni wonde hakke 859 million kutortoɗo internet e nder Afrique kadi internet no hutorto ni ina fawi kadi e diwunuji ɗi Afrique austral ɓuri wawde hutorade internet ɓuri wawde hutorade réseaux sociaux tawa en Afrique central ko hakke 60 kala temedere hutortoɓe internet Afrique du nord woni Afrique banggue rewo ɗum ko 63 e kala temedere Afrique banggue hirnangue to gonɗen ɗo ko 42 e kala temedere Afrique banggue funnangue ko 26 e kala temedere Afrique hakkundeji woni Afrique central ko 24 e kala temedere so ƴeewama e nder leydi Senegal teskama wonde to banggue téléphone ngaji portable ko woni ɗo e nder leydi Senegal ina qime e hakki million ngaji 20 téléphone portable ma mbiya téléphone ngaji portable ɗi ɓuuri hewde e ɓesgu leydi Senegal tawde kay ɓesgu leydi Senegal e ɓeto wattindigo sappo e 7 million pawɗi te téléphone ngaji ɗi goni million ngaji 20 pawɗi e nder ɓeɗo 17 million wonɓe ɗo e nder leydi Senegal to banggue ɓeto hutortoɓe hen internet ko million ngaji 8 innama ade e nder ɓen hutortoɓe internet million ngaji 8 hen million ngaji 4 ngakkuɗi seeɗa hutorto ɗum koye mbadi ndumidi manam ina ɓooya hen te so ƴeewama wonde to banggue ƴellitgol ngol hitande foof ɗiɗi piccal 7 kala temedere ina ɓeydo hen to banggue hutortoɓe réseaux sociaux e nder leydi Sénégal e nder réseaux sociaux e nder leydi Sénégal kadi to banggue hutortoɓe ɗum wonko tan ko ɓuuri hen wawde hutorede witto holliri wonde Facebook ɓuuri wawde hutorede e nder Sénégal saabu million ngaji 2.95 ujunere innama ade Instagram rewi hen ko million e temedere ujunere LinkedIn rewi hen ko 800 ujunere Twitter rewi hen ko 889 ujunere e 800 ñukrunede mayram fanda ñande kawrunada tanima e hitande 2021 hutortoɓe internet foof e mbadi kuptidinde e nder leydi Sénégal ko million ngaji 7 piccal 81 innama ade ɗum ɗon so qimama ma tawi ko 106 ujunere ɓeydima hen ngal dawal ɓeydal ko hakki 46 e kala temedere kadi won wittu hollirgo wonde ko million ngaji 4 ngakkude seeɗa hutortoɓe ɗum e saaha duumiɗo réseaux sociaux e nder leydi Sénégal e hitande 2021 to banggue laylayte ɗe ko Facebook Instagram LinkedIn Twitter ko ɓiɗo ɓuuri wawde hutorede wadde nde nangue gueɗele cikkuyidimi kale to banggue plateforme o kutorteɗi guila YouTube ha e WhatsApp milliarduji 2.62 million ɗum ko gam hutorade to banggue carugol photoje nati e ko abbiti hen ma en eto arde e rogere hen foof woni WhatsApp woni Facebook ƴeewen holno hutororte e nder aduna o ina teska kam ko ɓuuri ko hen hewde e nder Afrique
hutortoɓe internet o ko ɓuri ko hen hewde ko natnataɓe ko e internet wona gueɗe ɓurɗi jojjude, wona jiilaw to banggue jangde, wona wittoji to banggue gandal, wona jangde, kono noon ko ɓuri ko hen hewde pijirluji ɗi ne jeeya hen e ɓen hutortoɓe internet e nder Afrique. ko gongonima en gartoyi e etade sernude rogere hen foof guila e WhatsApp ha e Facebook fannu no wodiri eno joguira e nder aduna o. kono eɗen gandi to banggue WhatsApp to hollirama wonde hutortoɓe ɗum e nder aduna o foof ko hakkude duuɓi 13 fayi dow ɓen ɗon timmi 31 e kala temedere wurɓe e nder aduna o. ɓen hutortoɓe WhatsApp kadi so ƴeewama wonde 46 46,3% ko rewɓe, 53 piccal jeeɗiɗi ko worɓe. WhatsApp kadi ne tawe e nder hakke temedere e 80 leydi e nder aduna o. dawal ƴellitgol ngol ina yaawi sanne. leydi Senegaal e ɗiɗo duuɓi kadi ɓeydima to banggue kuutoragol, saabu Facebook ko naati ɗo faade joni hutortoɓe ɗum goni million ngaji 6 ngakkude seeɗa. laytere witende Messenger ko hutortono ɗum woni million ngaji 5 e feccere ɗo e nder leydi Senegal. WhatsApp ari tataɓo ko hutorto ɗum woni million ngaji 5 pawɗi e nder leydi Senegal. hande e nder Senegal million ngaji 9 piccal 6 ina kutoro internet taw hen 68 piccal 6 e kala temedere ndewata ɗum koye portable uji. ɗum so ƴeewama ko duƴƴal ngal 2 piccal 7 e kala temedere. ma en gartu e keeridi so weeli Allah haalde ko fate WhatsApp holno ko firti, holto ummi, holno adda, holno jogora ha yetti ɗo. ma en kaal ko fate Facebook. etoɗen ƴewde kadi gaga leydi Sénégal, leyɗele mbaɗe no Mauritanie, Mali ha e Guinée woni tumbere men nde hol fannoɓe kutorto to banggue internet to. ɗum ɗo meftonoɗen hande wonande yewtere mon boowal ganni rendo pinal e neesu. Allah jarama on jarama.